bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv jaam allah wale mon caggal yettude e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam min calmini gote mon kala taw teɓen nder johli dunde baba adama adi bil adi salade adi ɓuuri firtude adi mo pindi tv fiɓodire rende fulɓe addan ɗon ko sifa e kele gadane jaydi leydi sénégal ɗum ko kala e juma hande noon gatti 4e numéro de la semaine yadude Moussa Nia joni pirendi baccirende jayndeji leydi sénégal e oɗo subaka alkamisa heno way noon ko fandu almudu tawte majji ganda ko dogue kewɗe kono kay ko fannuji certuɗi woni kay ɗeɓe gaddiɗe ɗon toɓe tawteɗen e oɗo subaka gudditirten ko nden jaynde Madiambal Diagne koti jeelo kuti ñaati koye kaɗon haala hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang haali oɗon Prodac gestion des domaines communautaires ene wayno oɗon Prodac hadi tigui kaɗon haala e wiide tigui Ousmane Sonko won enquête ganduɗa tigui baɗɗo incriminé Mame Mbaye Niang hene wayno noon ko oɗon haali Mame Mbaye Niang yeddi kan ha mem leydi woni sababu portude plainte fade Ousmane Sonko ministre no wino ko aucun rapport ne m'épingle ene wayno noon ala losko walla mbiyen tigui enquête dewnaɗo e makko rapport dewnaɗo e makko kono Ousmane Sonko holliti won koppeje kewɗe ɗe o ñaami ɗum saabi tigui ha joni Mame Mbaye Niang fotani dradina haala woni kongi ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jayde Le Quotidien gagaɓe garti ala haali tigui golle galle ko wonande ɓeɗon rewɓe ko wiite travaux ménagers ene wayno ɓe mbi ko 47 heures par semaine rewɓe ene mbaɗa ɗum e golle e nder galle woni waktuji 49 taw ko rewɓe golloto e nder yontere taw kay worɓe ɓe ko waktuji 5 donc golloto ɗum e nder ɗiɗon galleji ene wayno ko rewɓe ɓe guiley unu ndefu hay pittollo ƴowgol hay lawƴude kake e ko way noon ɓe mbi ko rewɓe ko tampuɓe tigui e nder ɗiɗon galleji wi noon ko ɓeɗon jaydiyankoɓe quotidien Le Quotidien jayde enquête oɗo subaka atti tigui kaɗon haala rapport UGO e alhaali tigui oɗon Prodac Mame Mbaye Niang waɗi porté plainte fade Ousmane Sonko e ko yoyte tigui kaɗon haala o wi ko j'ai porté plainte auprès du procureur wi noon ko Mame Mbaye Niang o wi noon ko Sonko ko takkimo ganduɗa tigui wiide rapport UGO tigui ene dow hoore makko kono Mame Mbaye Niang wi sababu wadde ɗum démissionné waɗi renoncé privilégié ji mum fofo ko gam oɗon juridiction kañumne tigui hetteno haneti ni ɗeɗon koppereje binoɗe ganduɗa tigui o ñaami ɗum woni sababu noon o jaɓani oppude kaɗon haala ɓenna oppude kaɗon haala woni sababu portudemo plainte Ousmane Sonko photo to procureur kanko oɗon Mame Mbaye Niang en guddat kan gaddu en jayde Vox Populi ɓe gatti tigui ko alhaali oɗon Danteka e ɗinon 3 hectares keddiɗi oɗon foncier ene wayno noon ha joni soa yeyede wiide ɓeɗon jeynenkoɓe oɗon jagorɗo tan mbiɗo finance attiti e mbaɗi kuptidinde o ko hay décision goto pellital soit ƴettede e ko yewti tigui ɗiɗon hectare uji oɗon foncier tigui tawateɗo toon o wi ko ganduɗa ko Allah saabi omo haala kanko tigui oɗon jagorɗo finance kame boña leydi Sénégal ko wona ɗum ko ɓe garti tigui e alhaali ganduɗa kayya on équipe nationale mo Sénégal ene wayno ganduɗa tigui Baya Vias mo dowa ko toon tigui on toɓe tawete ɓe mbi noon ha joni ganduɗa kayya ko ɓesgu leydi Sénégal tawte toon ko wayno supporteruji ene wayno ma jokku wadde galvanisé ɗum ko wiite wadde supporté no hannit ni baroɗe teddugal leydi men gam kayya nguɗon polgu no hannit ni e ngal ɗon pottital ɗiɗeɓal baroɗe teddugal leydi men jayde L'Observateur ɗo subaka arti tigui koye majjere ɓen tigui ganduɗa kayya ko dediɓe militaire uji ɗiɗi ɗi ganduɗa tigui mbaɗanoma localisé to Cap Manuel e dow ɗeɗon kaaƴe hen wayno noon kamɓe ɗiɗo ɗin agent ji on marine national noon yiiti gote e mabɓe ganduɗa tigui ɓe cuwa andu tagui ko holone mabɓe taw kayya ko oɗon gorko mo ñomun walla ala ene wayno noon on goɗon wuuro ganduɗa tigui ñomun ha joni noon batti haqillaji mum wonde oɗon ɓiɗɗo mumen ma yiite on général Mamadou Mansour Seck ancien chef d'état-major des armées soutien kongi makko e nder ndeɗon jeyde yusumaji gene mbaɗi kuptidinde ko yewte tigui majjere ɓen ɓe ganduɗa tigui ko dediɓe ɗiɗo leydi Sénégal kona ɗum ko ɓe gerti alhaali Sitor Ndour e oɗon viol tuma viol ganduɗa tigui on gomeɗo wonde ganduɗa tigui directeur général des centres des œuvres universitaires de Dakar woni COUD ene wayno noon alhaali makko ganduɗa tigui ma arti hen no hannit ni délégation judiciaire ene wayno ɓe garti tigui alhaali makko kanko on Sito Nduwa jehen ha joni e nder ndeɗon jayde L'As Quotidien natal makko kanko hori lendi président Macky Sall o arti tigui ɗiɗon dossier ji goppaɗi caggal kono kay gollorɗe ɗe ganduɗa tigui ene saɗede no hannit ni
gudditgol université Amadou Mokhtar Mbow ene wayno tigi ƴellitgol on poste leydi Sénégal wolude tigi ɓen ɓe ganduɗa ko ngakkaɓe terɗe jafoɗon e konngol ngol andi kappeji arde ballal fade mumen kanko hoore lindi président Macky Sall ɓe ko Macky veut évacuer les dossiers à la traîne ɓen tigi ganduɗa ko ngakkaɓe terɗe ballal fade mumen kono kay oɗon poste aɗa gandi poste leydi Sénégal he oɗo dumuno kala ene caɗele kono kay wiide ko wadde ɗum relancé no hannit ni heɓta gonka mum heɓta tigi ɗeɗon doole ɗe joguino e uddita on université Amadou Mokhtar Mbow ɓe garti tigi alhaali ɗenon baroɗe teddugal leydi men Sénégal la cascade de blessures 24 heures de la finale contre le pays hôte ene way noon leydi men Sénégal ko ɗo tigi laaɓata so tawi ganduɗa kay yesso ne jokka walla ala ngal potal ko janggo nogas e jeegom waktuji sappo e tati ko noon tigi ganduɗa kay ko Sénégal fettite ndi leydi Qatar ɓe garti tigi mbaɗi kupti dindi oɗon défenseur pa Abdou Cissé ganduɗa tigi mbaɗi kupti dindi ɗeɗon baroɗe teddugal leydi men Sénégal jayde Elhadji Ndiaye groupe origine SA ndeɗon jeyde li quotidien arti tigi ko oɗon etidda guɗon gomu witengo boss kamɓe PSE ɓe garti tigi mbaɗi kupti nde wiide leydi men Sénégal seɓori tigi ɗeɗon leyɗele koddiɗe to banggue haarunduro to banggue gonka e banggue dañal le Sénégal pays le moins pauvre de la zone UEMOA ɗeɗon leyɗele kala tawateɗe nder nguɗon gomu union économique monétaire ouest africaine ene wayno de ko enen ɓuuri ɗumen gonka fewka ɓe mbi ko Côte d'Ivoire ene wayno on taux de pauvreté ene ɓeydo tigi layoyde ganduɗa tigi basal ene ɓeydo tigi teskede nder ndiɗon leydi wi noon ko ɓeɗon jeynenkoɓe li quotidien caggal kan ɓe gatti oɗon directeur général APS ganduɗa tigi o wiite ko APS baɗaɗo limosé kono kay jotiɗon ko gorko mo diwan mo Matam o wiite ko Ceerno Amadou Sy hen way noon ko kanko tigi jotti APS e on décret présidentiel mo noma kanko tigi oɗon gorko Ceerno Amadou Sy le soleil national e natal tigi on poste leydi Sénégal restructuration de la société nationale de la poste ene wayno gouvernement o nena waɗa accéléré oɗon rythme gam kay poste heɓa tigi mbadi mum heɓa gonka ka joguino hanki wi noon ko ɓeɗon jeynen ko le soleil ɓe mbi tigi kan woni suutake e nder nguɗon batu jagorde hoore lendi namdima oɗon premier ministre yo gayno oɗon dossier plan de transformation de la société nationale ko adi tigi ene maayi nduɗon lewru décembre walla ko adi ne naata tigi nder hitande 2023 ɗum woni yidde makko kanko hoore lendi président Macky Sall alkali tigi oɗon boss PSE ene wayno ɓe mbi ko 100 milliards de francs CFA kala hitande gam kay ittude ngal ɗon basal ɗum tigi woni ko Sénégal yalti nata ɗo e nder dundi men gam kay mbaɗi kupti dindi Sénégal tigi walla mbiyen ɓesgu Sénégal wawa tigi yitade hoore mum coupe du monde Qatar 2022 ka ɗon tawate hello sappo e goho sappo e nayyi ɗon jeyde le soleil ɓe mbi ko Sénégal Qatar janggo aljuma sappo e tati ɗiɗon waktuji ko nden de woni ngal ɗon puttal sabba ces réglages qui attend Aliou Cissé ene wayno noon holko fadi oɗon keblo mo ganduɗa tigi ene foti ganduɗa tigi woylude jaɓɓal e wiide ɓeɗon jeynenkoɓe le soleil libération arti e mabɓe kamɓe tigi ɓen ɗiɗo dediɓe leydi Sénégal majjirnoɓe walla mbiyen faltunoɓe ɓe ganduɗa tigi mbaɗno ko localisé to Kammaniel e oɗon adjudant chef Didier Badji wondude sergent Philibert Sambou ene wayno ɓe garte mabɓe ɓe ɓoyaɗi kupti dindi ɓe mbi ko gote mabɓe noon yitama to ganduɗa tigi e ngoɗon maayo ko kanko tigi waɗa repc ɗum ko hanki o jamma ene wayno noon omo séri e fittandu makko ene wayno koye takko ganduɗa tigi ɗam ɗon pohpohlama camp manuel et solide Flebert Sambou et nom de l'adjudant chef Didier Badji ne wayno noon ha joni anda ko hole mabɓe taw koye kamɓe ɗiɗo ganduɗa kay hole mabɓe jittaɗo ene wayno noon caggal audition to ganduɗa kaya DSE ene wayno kanko Cheikh Ahmed Cissé o waɗama placé en garde à vue ene wayno yesso ɗiɗon enquêteur uji o waɗi affirmé ko ganduɗa tigui intention makko walla mbiyen fandare makko wona wadde stocké kono kay ko jangguinde no hanniti on gorko noon ɓe ganduɗa tigui ene titoro sernaɓe ko kañum tigui fawa junggo no hannirta ni garen ndeɗon jeyde olel les échos ɓe gatti ko yala haale oɗon braquage à main armée ɗum tigui woni ko teska
jeeya e nder leydi sénégal oɗo dumuno fof ene wayno bandiji janan e gollorde ko wayno oɗon usine mo Thiès ko wayno Diamniadio ko wayno oɗon magasin au champ to Jacques Mbao ene wayno garat ene jogitari timmude ɓe mbi ko l'état sort l'artillerie lourd contre les gangs ene wayno noon ko laamu ngu ummini tigi walla mbiyen jaltini kaptorde ɓurɗe tigi hulɓinade ngam kay ɗin bandiji wonka mumen wona sattuko ɗo e nder leydi sénégal préparation match janggo tigi hakkude men leydi Qatar ɓe mbi ko Abdou Diallo de retour Ballo Touré s'entraîne à part ene wayno fodde Ballo Touré nena tigi ganda kay waɗa keɓugal mum banggue ko wona ɗum koye nder ndeɗon jeyde les écoles tawe kongi on meeɗo ardade won équipe nationale leydi sénégal Amara Traoré il ne faut pas hypothéquer le match contre le Qatar il faut être très intelligent ene wayno noon wona tigi yimɓe jagguirɗo ɗum weltidare walla mbaɗa ɗum négligé kono kay koye ƴoyre tigi ganduɗa tigi wawi yaltinde ɓesgu leydi sénégal wawi tigi yaltinde ɗeɗon baroɗe teddugal leydi men natal mabɓe on alignement baɗanoɗo contre les Pays-Bas ene wayno noon ko ngal natal yanoɓe départ ko natal mabɓe tawete nder ndeɗon jaydi stade on Sékou Kouyaté Idrissa Gana Gueye Ismaïla Sarr Abdoulatif Diallo Edouard Mendy Kalidou Koulibaly Pa Abou Cissé Boulaye Dia wondude Crépin Diatta Nampalys Mendy Youssouf Sabaly ɓen tigui jano partant ɓe mbi ko pourquoi Cissé ne va pas chambouler son équipe holko saabi Aliou Cissé waylata on équipe walla beele mo waylu on équipe ɗum ko namdal yeɓiyanke Pindi TV so tawi aɗa humpiti football seeɗe walla tigi ganda holko ganduɗa hen selon an e yiyandema holko mbatta conseil Aliou Cissé sa ɗaldama Aliou Cissé ya ñummunomo ya haalde makko holko mbasorɗamo holko mbajorɗamo ko ɗon tigi nde won noon miijoji ceerti nde won noon gandal ngal te partout haɓe mbiya sénégalais kañumen kala ko entraîneur uji wona sénégalais wonde kañumen kala entraîneur uji équipe o wona équipe Moussa Nia wona équipe Tchad wiya ko équipe sénégal donc équipe sénégal moni kala ne jogui hen yiyande mum mon fo yo haaldo haqqilla mum wasa ƴettade e ko way noon donc mon fo ne jogui possibilité haalde yiyande mum chacun est libre d'opinion addude yiyande par ce que Aliou Cissé il n'est pas meilleur que tout le monde wona ɓurdemo sénégal kala andude football saabi o ardi oɗon équipe donc il y a 17 millions de sénégalais wonɓe caggal makko ɓen tigui ne jogui hen jiyande ne jogui hen point de vue par ce que yama hon ko yani ko goɗɗo tigui joɗiɗo to e Guerli walla joɗiɗo Sinthiou Garba kañum tigui yi ɗum ɗon bon voilà ne wawi ɗum haalde donc ɓesgu sénégal ha joni yo jokku e wadde ganda tigui supporter les lions gam kay ɓe jalta ngal ɗon dawal premier tour heddi ko pocciti ɗiɗi hakkude men e leydi Qatar hakkude men e ndiɗon leydi Équateur ngal ɗon woni potital la sakkete oɗo saa noon Équateur ene jogui toɓɓe tati Pays-Bas ne jogui toɓɓe tati Qatar noon enene mum poti ene wayno menen men kala ganda tigui ala hay toɓɓere janggo noon woni pottal ngal waktuji sappo e tati e wiide Diagne falɓe noon pottal ngal no wawi sifrade foof yoɓe jaaɓe juuloya so waktu o yonti yoɓe jaaɓe juuloya ɓe ñagono équipe o joni aljuma julde ko 14h00 minute natti 14h15 e ko way noon match o fuɗɗoro ko 13h ganda ti 0 minute ganda ko 13h45 mi-temps 15 minutes ganda tigi repos ene wayno ɓe gartata ko 14h00 minute won deuxiéme mi-temps mais yidde yebde deuxiéme mi-temps ha wasa hokkude aljuma o ganda tigi waktu mum joni noon mbaɗa namdi sernaɓe beele ko gantu wasa juulede wi mboɗo yiya match ala wona gantu falɓe ɓe noon jañɓe ɓe kañumen kala gay ɓeɗon ganda salsalɓe ma mbaɗa ɗum gantu kono wona gantu min kam min oustas Moussa Nia min wi wona gantu jeeyen juule ñagon ɗeggi bo fa tabarakallah ko weltanade on onon kala weltanade on kala e saaha fa tabarakallah janggo aljuma ganduɗa tigui ma en gartu so haaji ɗe jomiraɗo subhanahu wa taala aljuma alkamisa nogas e joyyi lewru novembre 2000 ganduɗa tigui 2022 en jetti bandiraɓe kala yiɓenkoɓe men nder e bo leydi Aboubacry Ndiaye en wondude tigiya gorko mo Cempeng ganda tigui Seydi Diop mi salminimo mi juurimomo ganda tigui en ñaganmaɓe Allah moƴƴere en calmini tigui ɓen yiɓenkoɓe men tawateɓe nder e bo leydi kala yumma leñol nenam lelɗo sifat barakallah yejirani hay saaha goto ɗiɗon moƴƴereji eko way noon ko ñagadeɓe duwaw kono kay salminde gorko mo Bokke Boy Guile o
wite tigi ko Ceerno Amadou Sow Ceerno Amadou Abou Salif Sow fa tabarakallahu bokki kubal ene hormi mani horsin mani yid mara horsini bokki ada horsini kal ko takki taari pulagu ko yettude Allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam yettude pulam yettude Ceerno Abou Salif Sow halif général bokki jalube fa tabarakallahu e wiide yo Allah ɓoyni mo e jees men ya hormo Seydi Cheikh Tidiane ya rasulillah sallallahu alaihi wasallam to karallagal to wonno ton ko gorko mo dagana ndeysaan kanko woni Mansour Sow Mansour to kara Mansour to kara Ceerno Mansour Barambour en calmini mon juuri momo kanko woni Thiad Walo kanko tigi wonno e karallagal ngal montage o e ko way noon ko dennam Ali Fall en calminimo e mbaadi kubtidinde en calmini kamɓe kala hande noon Moussa Nia waɗi ɗum habillé ko Seydou Tall gorko mo ndendure Kadiel ko kanko waɗino habillé ganda tigi wiide oɗo nawɗum waɗoy présenté journal comme il le faut fa tabarakallah wadde mboɗo andi onon kala on bertima wutte voilà min salmini on e mbaɗi kubtidinde fa tabarakallah kala ko weeli hen yuɓɓi hen paami ko ɗum wonno mujibo ko metti hen ngakki hen paami wonano ɗum on ɗaɓɓama yafuya bandira musidɓe tedduɓe yo Allah ko ken wiide subaka Allah jarama on jarama